on ande haalma la almetti noddu koni malam sabi ak gittana horam de di wala wan yahnam pharmacie o conna kam doli para wallam sabi an horam de nani bo fus hala ya ma pharmacie min kali et am mandar pharmacie buñ do tan mo wadani waya kali to surni yam doli para horam de nani mus waya min gata o tan waya kam don nende mi ya woni nena dum tatma to kudi ay dum tatma jaste nawle ma amuni mbab anuli rawam e ko daj mi ko ma ila jibina da haajuri ni na ma ala han ko jobata kam ko wana ya am hore ma ala ko mais encore di ko andi do ka jasto ka dum do sabo ka jasto ko mi sabo ka rawana diga an aran ko biyen ma saydi mu ne da biti wala magasin wala aji han di woya gor nanjay mo bingel dancitaay mo bingel adana mo tunjita wala min wana do pour adana la kam anani kan ka hala mo ko lu bayo dal kan min ma hatun kan ko dañ ko ma ko dañ mi o gal kan di gal yo ma hawri hay bamma kay hicci kam sumine li mo yah an ba wa dara kala kam ko do ko ngol dum ma yah na ko bamma ma yarna dum bi ma bi bi ado ay min mi tawaya ni goro gale bamu min ko gale bamu ngul ganda tak ma jasta nawle ma dum tak ba tur ko de tiga do deni ba ko gale bamma wala ya turki to rawam waye ya aduna nani yasma ay ko fiyal ma ko amaya nani yasma ya te woni ga badai tampe jam tan alhamdulillah morma alhamdulillah jam tan ni jam tan do balde de ma jafudan fe moyri ga hakki ala hen ya ala mo na jodi joni kam be so hunu ko leelani on koy ngal leel wallahi ala aran jolat ko mi keñidi set ko mi garno do yewtan dem ko jam jam balo baba kalle tan ngam dido dumunnaji mi iwrata mo nan mi iwrata mo ñaam so mi haali bone ko jam so mi haali jam ko bone ala fof kala ko kalmi fo waɗat hen ko ñamo kalmi fo waɗat hen ko ñamo joni mbimi mi ar mi yewtanma guila o arti ha joni mbima mi iwratamo nano mi iwratamo ñaam min gardi noon ha sabba ɗon mbimi noon mi ar mi yewtanma alhamdulillah yasin an kam gueɗe ma mi fijirta ɗum ndax sa arani kom jungo ma no ata enen ndendi anani ko mbaɗanɗa kam ko yasin dewgal ma feewa ɓurni kam ɗum de ni jonde comme no mbimami ni tan mbimami omona wonde ñadde saha fof kam amin ɗum kono golɗo lawol kam ko arti ko mi runki tan iwrudemo nana walla ñaam eyyi joom galle ma noon woppani hoore mum o woppani hoore mum de faami ɗum wona neɗɗo ɓolo de nda ko pawmi dow makko ko taw ko neɗɗo ɓolo wonno mayide subhanallah ndax ne teddi sa yi mbaɗa waɗa omo yitta wona neɗɗo ɓolo de aɗa no mbatten sa yeehi galle noddam sa yeehi galle noddam eyyi joni wadde gacca hen hakkille ma min mi yaaha mi yiiɗa ɓoyde ɗo joni ɗo e balɗe ɗiɗi walla balɗe tati mami nodde inchallah jeli gacca hen hakkille ma inchallah anani ndax kawisaji makko kam mami waala hen mi anda noon so tawi mbiɗa heeɓa artude ko ɗum ɗon noon caɗele hay sa arani noon an kam noddam tan eyyi salah hay sa arani noon mami noon salah won lawol yasin tan nanguimo o ɓoccita kote mami noon eyyi kay joni en mbaɗi yasin wufmata ko ala an ration gasan taw eyyi ko an jeeyi ko an jeeyi e yasin ko an jeeyi e yasin yo allah waɗema barke amin allah jarama ibrahima woppu hoɓe gonɗo aɗa jurnoɗa bisimilla ar wad arno bagasuji yero haala kaaliɗo yero haala kaaliɗo min mi wona giƴƴi ko holko woni mi handamma tan Aisha holɗum haala kaaliɗo min mi wona giƴ mum ñin mi goya haaldu mum walla mi hirtat ɗum e galle hay goto ittata holko waɗma Aisha
ko boji mande mbiɗa foti noddude kaalido min ma jiitani yumma baba mi jibina ɗum min nela kaalido yo yahdam bitik ala ko kaalido yeddani kam ko wona sika yiɗi mo nelɗa ya hillo e gorko dañɗon ɓinguel nela ɗum ena kam noon foti wiide so on nenadimi komin e owomo kala no kaalido wayi an yaay mo onon acci ɗum hen wayi min mi rokkata ɗum sabu hay janano goto suusa wiidemi noon kaalido mi jibina ɗum e ko dañmi ko mum guila fuka ha joni kaalido alaka oto mettin bernde ma oto mettin bernde ma woppu boji ma ɗi keɗoɗa no feewi kaalido a yi hay min bamum komi goppuɗomo est ce que min mi meeɗi wiidemo yiilo e gorko mi meeɗi wiidemo ya galle bamma mi meeɗi wiidemo noon Aïcha a meeɗa wiidem noon sabu suusa wiidem noon minuma enen jiiɗi reedu wotude no jibinten way kaalido soko darima ina mi wi'eni ɗum kam muusi ha go yeeso Allah sabu kay janano fotno darade wiya kam noon kaalido ɓorto kosngal tuuba mum o yana e dow mum o lappo ɗum ha foof en tawa ɗum hen kaalido daro ala ko yeddantami ko wona sika yiiɗi mo nelɗa ya yillo joom galle ñaña hen ɓinguel ni a ɗum après nelaɗum kaalido no fotimi noon wiide o hersani o hurani o jombani way mo andu foof ko gonga aɗani ko ñagontuma ko ñaganma oto ɗum muuse woppu bojji ma de kaalido ɗum fotani waynudema hay yummum kaalido fotani waynudema galle oɗo ko galle ma sa nulimo o salimo woppu ɗum ɗon déjà aduna makko koko boni ha pari très jeune a ala meccal jangde ma woddani ala needi a weldani e bamma so wona yumma tan aɗa andi on aduna makko boni ha pari hoto kaalido woni kaalido woni suudu makko goɗo hande mi waɗamo ko boni ha yumma ko yetta mi waɗamo ko boni e mbe silo ala nafoore nafata meɗe seli wona mawɗum yettere Allah so wona yewnudema kono an yewtannoma e lawol ngol saahaji somi yewama tan mi donduma ayi wadde elle ko noon wayeyam effectivement ko noon wayeyam Machallah. meɗe seli wona mawɗum ko hande da Allah hoddiri en joddani carrément joɗɗen jewtiɗen c'est normal ça fait 6 mois min jokkodira kadi ko gonga e ɓe mbi jokkodiral so juuti tan ma taw ko gonga et puis mi meeɗa nande e dande ma kene waɗami frustré raison pour laquelle mimi alay saago mi yettoma hande c'est normal ko gonga mais annene ka neɗɗo moƴƴo ko gandumami ko gonga hakke hande lebbi jeegom eɗen kalda guila oɗon jour tan no mbaɗɗa kam déposé nde ko hande Allah hoddiri kadi en jiidir mais mi nimsitani haydara ko gandumami nda yaro ka gorko moƴƴo ala kala ko yilete e gorko moƴƴo nane maɗa ala ko bokata no ka gorko moƴƴo franchement parle kalata ko ana jooɗoto tan bon min hay wona haydara sah wona kalis wona haydara mais conseil o tan no weli kam a anda kam mi andama mais aɗa teddi hande sinno ko sago maɗa no worɓe ɓe mbaɗat hen guewita kam hande premiére raconte janggo tawam ɗo auberge naggam janggo tawam hôtel naggam ɓawa janggo tawam ɗo mais ɗum ɗon foof a waɗani hen haydara aɗa teddini kam aɗa horsini kam te aɗa waɗi respecté debbo ɗum no weli kam pour min debbo ko sexe faible foti ko wallede gorko waɗani fottani wadde profitde e dow debbo sa wallanimo tan a fottani profitade e makko sahaji noon waji ɓe no mbiya les belles femmes sont des jouets pour les hommes ah oui c'est vrai kono an belle femme o an andat hoorema ko gonga labɗo ceer te kadi mi yi mi teskiti e jokkodiral amen aɗa andi hoorema mi meeɗa nande e haaloluji ma une profiteuse merci une profiteuse du moins merci mi meeɗa nande e nder haala ma aɗa haalnami haala mboɗo yiɗi ɗum ɗo comme une femme matérialiste merci beaucoup ɗum ɗo fof mi testkima hen merci donc so taw aɗa wiya min moƴƴi moƴƴere nde koye ma woni
et puis Zara c'est normal non aɗa andi Allah waddata yimɓe ko gonga la ana waɗani choisir pour andude min nene mi waɗani choisir pour andudema gonga la ɓe mbi noon halpulaar no wiya noon yimɓe ɓe Allah waddi ɓuri min gaɗuɗa ko neɗɗo kamɓe ɓaddi koye maɓɓe gonga gasi ko Allah waddi men ko gonga mi wiyata komi moƴƴo kono ɗum mboɗo mi ƴeewa état kono yeeso noon daɗani guite ko gonga la min dal kilane gandumaɓe mi nimsitani hen haydara moƴƴere maɗa e fofo ma mi heɓat ha téléphone am sona mi yiya hen nimo inde maɗa ɗarnam nde ɓuuɓat gonɗa koye toñƴami no mi toñani gonɗa koye toñƴami billahi ɗarnam nde ɓuuɓat Allah noon waddi machallah ɓe mbi ko mbiɗa nane ko tan machallah alhamdulillah alhamdulillah woto andi comme no mbirunumami ni tan garnomi pour andude galle o andude nokkude par ce que temps o kadi heewani no feewi c'est vrai pour heewi liggey no feewi no feewi ko gonga laɓa dia peut être je sais pas je pense que samedi prochain moƴƴi samedi prochain aɗen ɗo so taw noon wonko joguiɗa ala probléme non so taw kadi ina dérangement kadi ala caɗele goto o samedi mboɗo daña temps so taw kadi a waɗa haydara peut être on peut se voir peut être min kande cohluɗa kam fof je suis disponible ala probléme hay goto alhamdulillah mi weltima no feewi min ɓuuri weltade ɗarnam nde no ɓuuɓi hande elina ka ɗettuɗo classe nano min ɓuuri weltade sinno ko sagam min ñalla ɗo ene min ñalla yewtidde ɗum noon ɓuranno kam joɗɗen seeɗa jewten liggey yo tagui jouro mbimi tan yomi jengɗo hene min jindira parce que c'est normal aussi kadi 6 mois wona 6 jours aussi wona 6 jours donc en mbawa continuer tan amin jokkodira c'est vrai dow téléphone tan a wawa andude hen neɗɗo o gonguiro e gonga donc c'est normal kadi mi ara min gandodira jiiya kam en chair et en os hay so taw min jiniri no donc voilà quoi ko gonga te ko ɗum tan Allah waɗi te ko mbaɗata ko mbiya ko mijotonomi ko tan ko ɗum tawmi e maɗa te sans pas franchement parler mi weltima machallah merci beaucoup wadde mboɗo mi lawol aɗana yaaha yewɓe ɗum fuɗɗi e yewede sax non arrête merci beaucoup mi weltima min ɓuuri weltare merci e sokkuleteɓe